alaikum musibe am fulbe narabe fulbe tv e ko no hande kare bi den garane ndo sare witende Touba Kadwa Sambuya dun ko der siarar woni e tawede non uri go school me be gandanta be darana ro school ko darabe school non ko woni holan MRC Holland Foundation den non ala ko matere modido e alkalio jewtene mudum mawda salamina wa simna mi jamini on e inde de ko saibo bande mbetemi saibo bande kadba samuya e saibo bande kadba salmuwe ko awoni jarga o do ko awoni gilaj sarne sincaye hikka ko garje jarga jelu inde hebi jarga jelu inde hebi ko fol fol ko mamam wonno jarga o sinci do hebi do dubbi didi dag dubbi tati kanko o mayi babam jeeri bande ono witeno ko ko samuya witeno samuya mamam reedu o jibino babam babam kadi o kanko kadi woni babam reedu o tinci do no hebdo dubbi tati kanko shanki woni o shanki ko babam hebiti o tinci o yaadi e sandu be ha dubbi chapande fada ye dubbi chapande jeetati aba kanko kadi o shanki mo do hikka wata dubbi sappo kanko kadi ko dubbi nogay ka joni ko sanki ko hika aw mi kadi no medde hebiti jo fadam yaay dubbi nogas e ko mi woni mi woni jarga tabbo jarga tabbo den no en ji sande wona sane togo sere den non hal min tawi do min ji do welo welo no femi non ko dum kebda min ko jetan da yimbe fulbe tv e faade ko programme kebdon no hande e ko faade ko pomme jaru de yimbe be me ko kin me jaru de yimbe be de ko wonno ani am ko kun ala nyaban me ban e o programme bonno do hande ko programme fi ngudi gol school modon den no ko ben dannani on school lo e ko ben danno be men do school o ko Touba ko hola Touba ko Touba ko hola ko danno me school o e jaaji juma ko bo gondo le makko ko do woni joj kanko woni fawi do Touba ko hola wari o signal me school o a Paris o joni o addi golloɓe golloɓe jokki estul o haɓe hempini min ha ɓe rendi e mine yimɓe ceyɓe ɗo reɓe hen ɗo ɓeɓe tinni ɗo tinnare wotere kono noon ko cuuɗi jelo ɓe darni ɗo e school he ɗo ko cuuɗi jelo ɓe darni ɗo cuuɗi kunte kulle estul o koɓe hokkimi ɗo kulle inde estul o ko cuuɗi jeeɗiɗi ɓe jonimi ɗo cuuɗi jeeɗiɗi fo darnama ha Paris fo jo gasi ko ɗum wonno ha gudetegol fi yimɓeɓe gara tawe udigol school he cuuɗi jeeɗiɗi darnama ha Paris joni heddima joni ko janggi tan aba ɗum noon ɓe ɓokkitimin estul ɗo joyidima golle amen golle sukaɓeɓe mine jinaɓe sukaɓeɓe he sukaɓeɓe mine pottat topitorde sukaɓeɓe ɓe daroɓe jangga ha mine kadi mi heeɓa nafa ko jangge o aba ha min ganda ha ne estul ɗo taw estul ɗo tawmbo daraki ɗo ni tan tawmbo wasa jangguede joni ko kulle joni kulle estul ɗo kay ko estul o te golle o gollama golle ɗo ganduɗa ko golle estuldaji kewɗi keɓani eyyi ɗum noon min yii he min yaltima hen ɓaade min yii mi nani ɗo a holliri wondema hakke ko beltiɗa e hen programme o woodi ko gokkirɗa Touba ko ko ɗum woni hoɗumen mi hokkimbo ɗo kene palace mi hokkimbo ɗo kene palace saabu ɗum saabu weltade nde saabu kadi neɗɗo si ari ha si a ala wattide ma muɗum e hokkima nafa poɗɗo ni a wawa ɗum yoɓde andi ko mbawɗa ɗum jarude ko mbawɗa ɗum jarude foof ko ɗum mbawta ɗum haalande ko ɗum mbawta ɗum ɗaɓɓe duwaw ko ɗum mbawtamo hollude awa min kadi no ko ɗum waɗi ha hollumo pour mi weltanima mi hokkimo ɗo saabu pour palaji kene eyyi nden noon alkali a jarama mi beltima fota teddugal ngal ko ha ɗo aari a bisnini minen ɗo ten noon mi jii o noon fo tundu o weltima ko uskullo danna ɗo nden noon ko mbatton ta onoon kala mbakkiloɗon cukalɗe ɗe gara jangga beela enen kala jajane e laamu he nden a nanni régional directo wiɗo sa ɓe laamiɓe gambia ɓe foof koɗe dowr to giwi guila fuɗɗandima e jawara ha yahan ya jamme arani han mo joyi ɗo adama baro ɗum noon ɗum fof ko dowri noon te gandi ene wiiɓe dowruɓe se mbakkile jangge ko ɓeenki e nafa nden noon a jarama mi yiɗi mbandira yimɓe ɗo ɗo ha laawol gongol bisimilla bisimilla joni kam min kadi mi weltike neɗɗo ko ni tan neɗɗo wawanta neɗɗo taga e musiɗɗom hani o ganninimi ko musidɓe amen no feewi e gara e musiɗɗoma nangga gara bani adama wono ma nangga musiɗɗo e mbawta muɗum feere o kadi no si tawi ko wakkiriɗo o naata e feere maɗa he
doko honu dambo do darko daro dum ha dum moja dum moja jum kadi heba hen ko nafi dum aba men ko dum menen ko wono ba men hebi dum me menen ko menen men waba waba e yabrude do chabu beltare de men waba an hebbe ko men holli o jaramo tigi jaramo jales e tadawa e tugale